Kodok masalah menjual do alam sadar real quick nani. Well, maybe 10 minutes. 10 minutes. Okay. Ustaz Ibrahim, you ready? How are you? Okay. Okay, we're having some technical. Rom salu. Rom salu. Misalnya dengan Syekh Umar Barikan, ya, hati linya. Syekh Umar, assalamualaikum. Waalaikumsalam, udah ngejam. Hayakumullah, udah ngejam. Itu lah, Bui. Ajay, Fai, bempefo, bejam, tongkono. Alhamdulillah. Ustaz, I think you online now. Okay, alhamdulillah. So Facebook kong arti? Just wait for us, just wait. Relax, just wait a little bit. Okay, Ustaz, we are online again. finally, we can go ahead again. Agasi hari entori ke jama onfo wonda benda arde bengara beyafo. Hari entoro jama onfo yan di hari beyafo. Kono woni dikati hari di lansa yan di wapela nudu benfo isi benda dalifan wasai. Nam hari Ustaz Ibrahim hari eng salminitan Sheikh Umar Bari. Are wi be sadiko toli inshallah den andi jango hare ko kambe woni ka jullere ka wonndon do ko mengina ta ko ka leedi ka menga on the hot seat jullere wulne den are inshallah de toli Allah subhanahu wa ta'ala on are yo itu ka o mari tong o yoba on fobo do ko bure mabbe de o wada barki e be ngureji din inshallah o nasira julbe be jama meede ngo gandangal inshallah den andi e jidin are me salmini be don be de toli ya fu yeru o technique ko hebi do problem do joni inshallah are ne wati e faka je wodo micro are men be jullere den ko jullere ubunde parce que ko jullere aljanna ni sama Allah shukran e joni jonti jokite naam wi den si wodi ko toro lirte harani ko beedugol labinangol Allah subhanahu wa ta'ala min no wondo torade on don ko min buri handude e mum e njodorali do fi e wolu kawe saji ko goddo go addali ha hande ma dum e wolu do fi yo goddo go andu en ma ye wolu do goddum go ko yowoniri aduna en tori ka Allah subhanahu wa ta'ala yo wodi ngayen dum don ko Allahu Akbar e wonde kadi jenta to en toro dembe be jentor fi Allah subhanahu wa ta'ala na bay wiyama ko kari de humpa ko kari kadi wiata e kari no mari gandal ne o no andi dum ne e jaka wonani men sikirno kari ɗum ɗo fuu hino waawi wonirde ko ye nganndu enen fuu so o si tawi en jooɗorii ɗo fi Allah subhanahu wa ta'ala ko ko toɓi aljanna pasque ko fi diina makko kan o yowondiri e qur'an e sunnanulaaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam wota yewtude fii mum i feƴƴii ɗon haray
ene wiiden jullere men den fewdo do ko e yewtu fi alqur'ana ko yowondiri seeda ko yowondiri fi alqur'an alkarim e bange tafsir yo non en ala natude ko woni tafsir ha ko ayen kreji feji tafsir ko fenningol angina yewtere Allah subhanahu wa ta'ala senka alquran alkarim de do ko yimbe fandi doro ko taga neddo on wawi yottade mu wo ko fi hon dum wi an den ka taga neddo on woni het e wawi hewtude wo ko bahiden andi alquran alkarim are jama zamanu be zamanu hinde buri be hinde moyani kala sai de wawai regil de situation di feudi di ema be feundo on tuma de jangi ne be fami be hutori de regla nay be programu di ma be ngurndango nafere fi lakhara on harai hinde buri biskei de tedo be de adda fiji go di tawata do wawata famude di tigi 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 sona sai sai baw baw feji ko dun haray o do alquran fi tafsirum hewtu gol mo tigi tigi on do yo on tigi wonu dua do firude alquran haray ko windi kon ka defte sitay ko dum do wonno de respectu de ara no miltigi tigi on mi wata won de firo alquran ni tam sabulay buhi no wallina taho gande ko jangete kon fu e fi dina itturde wi ete lugha arabiya kon gande yowndirde e lugha on fu e gande yowndirde e fiqha on fu e usuluddin e gande yowndirde e hadith e gande mu yowndirde e hadith de do fo hino dua fame de famu tidudo fi non on tuma on tigi wawa wiude haray qur'ana on ko dum do fande o do aya ma ko dum do woni o fandaki o do aya ko dum si wadi hari ko tafsir woni gandal sakito rangal mana ko hombirte gandal ko tafsir ko joni fijidi yeltondiri fayda wa ay wasi ko dum fuddorte ko dum si wadi haray problem ji bo hino yowndiri e no qur'ana wona firirede non en to ke Allah subhanahu wa ta'ala yo yafano en minana en o woddita woddita woddina en e faljereji araydi ton si wi don wi en alquran tafsir ko hunde maunde kono non kanyum kadi ko hunde hulbini de fimu fi hondum an wondo wadde tafsiron hida e masibo hulbini gonor yeso mada bay a janga woni dalol allangol wi'a ko dum do Allah wi haray yo Allah faabo on tigi wi'o dum dongom hara ko dum don Allah wi sona dum haray o woli o baki e Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ale o falaka kad Allah dando e de ngandi dum don hino tawa e piji di tawata alqur'ana on woddintini jama on e mum e har minama aya gono ka suratul a'raf wi qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون أسكت رؤوه وفيجي الله سبحانه وتعالى هرمني أتوني ويوين ديري أواد قول دي كمبا هل بني له ولي كدي له كفيرا أرنو كولا له كونسيتا kasakitorum
wi wa anta qulu en de wolotong ala Allah bakon e alla ma la ta'lamuna kon anda mana wolon e hore fenande yon ko dun do alla fala tawa wona dum dum haray wa do tafsir mo do arenta de modja yo wolu beru ko wawi famude kon ara o wi ali o dabbay no woli rakkawe kaaji kawe saaji o yetta o tura daade aye jeden o wolina de kadde wola so na dum haray o yano ya jonde kamba o dulle yo Allah dandu en ko dum si wadi haray en nanay hande piji bondo wondo hino wakili tum wi gol a ko qur'ana wi idum ma dum alaka alquran qur'an alaka alquran few fi an anda wa tawi ala surtout ka alquran surtout sta yewto maun ko woni yewtirde ko gandal kadi wata hawju kanyun kadi wiugol qur'an ko dun do faandi wobbe go kanyun kadi etoto firgol ayeje den fitu wiugol no feppindirde ayeje den e ko fewndi wolina de ko tawata alla na dun haton jini yo wole don dun haton jina wi adda kawe saaji dun do no wadirni wattitirni wano mat misal ko firirta do joni wiyana wa arsala alaihim tayran ababil wa yakun virus di wonon tayran ababil alla wi ko tayran ko cholli sa wiyali virus alun do fo ko wi gol yani era fira alquran o feppindiramo e fiji ha yaltina qur'an on e siyaq mutawata alla subhanahu wa ta'ala ino fandi aya on o wona wata ka don piji dun kadara ko masibo ko be warta ne yila dun si wadi tellem qur'ana on ko rena gol modja ino wali no de jangirte ino wali no de firirte de jangirtaake jande mayre de jangirtaake no de jangirawo en hore mbelede de firirtaake no de firirawo de hutortaake kadi no de hutorawo dudo fu ko piji wali di ko labi pos sitai on tigi famal o lando ay nulado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nulira ko bangengol wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim fi ya bangina yimbe ben kon ko jippina e mabbe annulado Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haray dun do ko piji di falno den ardingol et addo en fuddade tigitigi e no be makirno no en fuddo e firugo simore den ka fatiha wi en suratul fatiha dengan di ko simore aranere den ka alquranul karim ka windu golde kono ka nuzul arayona fatiha ati jibade kono non de windirano en no nulado Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangira no non simoje de rewindirade haray ko fatiha woni ka awwalul qur'anul karim ido ngandi haray rewindirgol hayde simoje no de walori non janga dun do de ngandi wiete o do simore ko de do adi jippade ma on de do no atti jippade de do no atti jippade de do dum fo hino wodi kono rono rewindirgol simoje de janga de wiya ko fatiha apre baqara surata ali imran surata nisa han wonirini haray ko buru sellude kongudi karama ko be ben wondema ko immorde enulaado muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kambe jangirayno ni sahaba be nanirini hitande de be sakiti jangude alqur'ana on kambe jibril don andi har jibril aray be darti dira qur'an kasumaye sumayere sakitoro nulaado den ko ni sahaba ben fo be fotti wonde mako ni be nanirno tartibu suwaro on hino woni yarude e mudu aray ko de do woni simore aranere den inde wiya al fatiha manda udditeede fondum al qur'an inde wiya inde qur'an no fatiha on inde wiya kadi ummul qur'an nende al qur'an sabu aray no yirten non e ongudi karamo ko bu wonde ma faida ko woni e mayre kon ko dum qur'ana on fu jumla rabbindina wada e der fatiha
ender Qur'an onfu maana jiwon didin ka Fatiha ko di wona firede Qur'an luttu don fu de wi'e kadi as-sab'ul mathani jeedi didi ani dimmitudi sabu maana jiwon didon din dimmit hay ender Al-Qur'an on Al-Kafiya hinde wi'e dun kanyun kadi Al-Kafiya maana simore yona ende sabu kayre tun hinde waawi yonude dewal si kayre tun hara goddo ni joni supposeon onati e din al-islam ko Fatiha tun o waawi fewndo don hara julde makko ne fu ino waawi sellude sabu Fatiha on kono si Fatiha on ala hara itigi tigi julde nde waawata sellude hinde wi'e kadi Ash-Shafiya selli nainde ngande Al-Qur'an on fu ko lekki awa Qur'an on fu ko lekki awa Fatiha kanyun kadi hino jeya e lekki burki forande bani adama kan yontigi jangude torora Allah subhanahu wa ta'ala jangande moccora jangande warra no sar'inira non ara inshallah yoto yebe fi affaire tawhid e affaire fiqhuji be yoto en ara ko ha honto bani adama on waawata utilize de Qur'an on ko honno kadi o utilize ta Qur'an on fi kellal makko ara hino feppondiri e ko Allah subhanahu wa ta'ala yidi o yarli e ko nulaado tindini kono non kanyum inde mari inde buyi e wona de do de taweten ka defte mudum o yoga tun example won to wona en jamma mannade biiden bismillahir rahmanir rahim e bismillah enay en fuddori inde Allah ar-rahman hu bitudo yurmende ka aduna mana yurmende makko den hin hu biti juldo e kefero fu ka aduna ar-rahim hertinowo yurmende den tigi tigi e julbe ben tun kala khara alhamdulillah alhamdu yani dendangal yettore dendangal mantoje ko hana wadede kon fu yettoje modde e mantoje tidude labude hertide dum ko wodani ko lillah ko Allah subhanahu wa ta'ala jeedum rabbil alamin rabbi ko kanko ni jeedo yama rabbaka lugha arabia goddo jeedo ni maana ko goddo mo tawata ino neude goddum kanko woni neude don hay huunde waawa namo kanko ono kanko onata don kadi fus waawata wadde baawo makko kanko rum si tawi rabbon waawata wonande tigi tigi to wona Allah subhanahu wa ta'ala biske hay huunde Allah kan haton jina emen kono enen non hay huunde en waawata dillude do hay huunde en waawata wadde bawo Allah subhanahu wa ta'ala kanko ni jeedo al-alamin binderene mana ko taga kon fu kala ko wona Allah haray ko taga ko Allah jeedum do jonnon o jeedo dedo windere fu o do tagu fu kanko handi e kala ko wiete yettore e kala ko wiete mantore ko woni alhamd ar-rahman hu bitudo yurmende julde kefero fo ka aduna ar-rahim hertinay do yurmende makko den e julbe ben tun kala khar maliki yawmiddin ma dum maliki yawmiddin dido tiraaji didi ko selludi e nulaado Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jangirden e mum wo e dido didi haray hino selli ko wahyu qur'ana itta do e Allah subhanahu wa ta'ala ha hewti en maliki ko lando na maliki ko jeydo maliki ko lando yawide maliki yawmiddin lando nyande dargal sabu nyande dargal hay goto ko lamino aduna do wo o susata bantude hore o inna haray himo wonno lando ka aduna nafere fi non himo laami ton la kharaka ruwani maliki on tiyama maliki
ko kanko jeyi yawmi diini nyalande dargal sabu hay goto de nyande inni torta hay e hunde ko woni tonko o susata dengande Allah subhanahu wa ta'ala lando to nyan ton o inna limanil mulkul yawm hay goto lata goddum ko hombo laami hande hay goto lata goddum Iden iyyaka na'budu ko antum Allah woni ko men rewata karamo ko be lugha ben haka balagha be inni wigol iyyaka na'budu no serti wa na'budu iyyaka tawi iyyaka na'budu ko antum haray pilasi alana hande kadi hay e hunde telirem makadewal si wona Allah subhanahu wa ta'ala tawi non na'budu iyyaka ka lugha arabiyya mana meder rewe an kadi mana don hino wawa ko goddum go rewe rewide e Allah kono banun ko iyyaka na'budu bi mana haray ko Allah tun woni ko rewete ko kanko tun handi e ho dewangal iyyaka ko antun Allah na'budu woni ko men rewata on dewe den andi gasa e rewto to en arto e fi mudun seeda wa iyyaka ko antum alla nasta'inu won ko men dabirta ballal bayno meden holluruma dum do ara jori men du'a fi me ihdina fewnu men as-siratal mustaqim lawol focci gongol lawol fewu gongol lawol gol tawata o nyaaki lawol nabaygol men hakkan e an Allah subhanahu wa ta'ala ko yiduda kon bawo dum bay pellet sitay me woni e ko yiduda kon haray meden jam meden hanno meden jorti yurmende mande foduda men den don non tabintim men don ko dum si e firoji go hino wodi selludi ihdina ko sabbitna ay tabintim men e lawol feewu gongol dum don haray kongudi buyno ari ko l'islam ko nulaadu muhammad sallallahu alaihi wasallam e ko sayyidna abu bakr di do fow hino wawi wonde e lawol gol feewu gongol parce sa jokki l'islam haray woni e lawol feewu gol sa jokki nulaado be wadi ma e lawol feewu gol atabiti sa jokki abu bakr bi mana sahaba be nulaado be sirtu Abu Bakr haray hidaye woni e lawol gol tawata gol do yultinte naboye haka aljanna haka Allah falato kongol woni gol siratal ladina kulawol ben an'amta alaihim benemin da e mum be mujjida e mudum dum ko lawol annaba ben ayeje go hino wodi de way ndaro de kan surat an-nisa ma dum surat maryam alayha salam nokel go ala Allah wa ko be do ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa yani kulawal annabaabe e yimbe mojjube e gondinnobe Allah subhanahu wa ta'ala jokki annabaabe mum ben e hore ko laabi poy ko gondaw kulawal wete gol siratal mustaqim kudu woni siratal ladina lawol ben an'amta alaihim benemin da'imu ghayril maghdubi harawna ben be tikkuda alaihim emum tikkana be be wala dallin harakadona lawol majjube be haray tiroji ino ari selludi sahaba be go landi ko hombe woni al maghdubi alaihim nula do maki ko al yahud wala dallin belanda ko an-nasara ko fi hondum be wi'i e daayeje qur'an abuy haray jikkuji be do din wadai ha Allah subhanahu wa ta'ala monanobe si tawi kala waddo sifa dum don o yahay hay si tawi o wona li inde e mabbe kono hukmu on wawa yanude hore makko titawi ayewtama ha andi ko dum do woni gonga kan kono asalike ka few aray tikkere Allah woni e ontigi yalla dando en
ita ka de awi arew ray Allah belede amaji dum don kanyun kadi wadataake ko yarew Allah ala bayina ta yewta makanyun kadi jaba ko wiada kon inna ma kana qawlal mu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na something not dama itellema Allah subhanahu wa ta'ala wiyama ko dum do wadata haray ko yowi sami'na wa ata'na haray ko dum do woni yani sharh mufradat randi haray hin wodi ko en fu wawete nafitorde do haray se watani ila Allah subhanahu wa ta'ala none tauhid on fu hin do iritana gol Allah subhanahu wa ta'ala kanko ni khaliq kanko ni razi fiji din fu ko kanko je hin do ka rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala himo sifori himo mari inde himo mari sifaji burdi mojjude din fop e sifa e inde burde teddude den dum arrahmanir rahim hinoton iyyaka na'budu dum kadi ko Allah tu woni ko hande dewangal haray dido fu ko yen tabintindi wonen e hore majji noddiren Allah subhanahu wa ta'ala inde makko den battoremmo e dewal labungal pos gol tawata en wadanali goddo ton gebal torden Allah tabitugol e hore mudum no jeha ko nafitorten on tigi yo fewtu Allah subhanahu wa ta'ala kono ko Allah noddete kon fow fi ngurdan e fi mayde ko buri mojjude e ko neddo on toroto Allah subhanahu wa ta'ala yo wadammo ko yo fewnumo e ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala wiide yo yarle kon dumana e hore dina kan o tabita e hore dum siratal mustaqim ihdina e wino nane haray ihdina siratal mustaqim tabin timmen e lawol feewgol gol gol tawata o nyaare ala emum haray neddo yo duumo e toragol Allah subhanahu wa ta'ala no andirden non nulado makuno sahabaajo mabbe go yo o wi tun nulado tigi tigi gol yewtane lan l'islamon hara duuda fino mi mandi tora nulado wi mo qul amantu billahi thumma istaqim popno do mi gondini Allah on tuma tabita e hore dum don gal tabitugol don ko gergol ha anda kon dum non al woni yo wondire e gondinan gal wada ko dum landi on tigi kon ha Allah jettita mo e hore mudum are kanyun kadi simor den no wi en neddo fo neddo ta hebbi haaju ko Allah woni ko dabbirta ballal non si dabba sababuji din Allah hino yidiri en ha sen hebbi ande sen hebi ande yo taw aranun ko wole ten ko tigi tigi fi solution men on aranun dum ko Allah subhanahu wa ta'ala taw arata on tuma non sababu yowndirde aduna din di ara kono no ande nen ariri haram ko attoto arde ka bernde bani on jiya don ko fi Allah tuta Allah on tuma non ko lutti fo jokka bawo don kon se watani ila lore bani adamo on ray inshallah ko wa khuliqal insanu da'ifa lakum ajjo wonde andede yanay tun ko attoto den anditugol ko sabuji simi rewi da simi rewi da simi rewi da dum da mami yahani kari dum da e dum da me bay solution ha sine ban he a waden turare Allah nani fewti ten Allah ndaren non sabuji din Allah waday barke sabuji din inshallah no wanu fewdo do haray fewtuten Allah no wirno den non ko horugol ko julugol ko wadugol mojjereji Allah mojjereji di Allah subhanahu wa ta'ala landi en ha tawa ande hino wodi fewndo do nde tawata ko ande aduna Allah fu na o do ma o fewtuten Allah e mojjere ma ko nden o gasa o yaltina en dum do e hore jam ay ko kanko wi en kadi falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u hanno bay sattende amen den memibe de aribe hanno be lo inkino no yeso Allah be arabe loa be holla Allah lore mabbe den be fewti tamo be wonnam he men wer ronku joni ko an Allah meden jaduma ko ni wallumen dum don si war wadama on tigi wadi dum Allah subhanahu wa ta'ala fejjinai
batung Allah kan haujirta wa no bani adama kanko fiji din haray di satta e makko wa no sattirta e meden en turken monon kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo o dandu en jarri bor gol en ko wawata e supportude ko wawata rondade ba o dum e yi jikuji no wodi beeda ko hondum be wadi ha be majji gereng hara e der ko aroyta e qur'an kon en wadali dum beeda ko hondu wadi ha tikkana dum don kanyun kadi gereng hara en wadali dum torden Allah yo dandu en yo bi mana khulasatul qaul yo tabintin en o danda en mortagol e gol do lawol gol o wadani en haray de wawi darade do e tellemma do on tuma sellintinon ko hani sellintinede awa stay kadi no wodi no keloy go ko tata dumannaki ber ko waw den kon en jaboto inshallah ko en anda kon en wi ay en anda fo kadi renta don dabben ko hombe andinoyta en dum do wa hadza barakallahu fikum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mashallah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Ibrahim aray tigtigo am weltike fata jama o weltike aray min torike Allah subhanahu wa ta'ala o yo wadu en fo meden nanu be jabi gollitiri wonan den ko wonan en hujja aray wonali hujja e hore meden Allah aray me weltike on fata wana seeda aray weltawin fekkude don inshallah aray mi anda stay alaji tafsir no mari ton ma do usama madali wa Memphis ko tawde hare ko menen do tato woni ka dum ga den do en hewtude ka sheikh meden on sheikh Omar Bari inshallah be salmina jama on do den stay no wodi kadi goddum ko be tanta en awasi wana dum jettel lande seeda Allah wadi hibe do den tigitigo haray menen do kan e kikire do den hare meden asika fota aray alaji tafsir mo watte so ke jama don stay no wodi ton goddum onon usama madali rayen hewde sheikh Omar Bari assalamu alaikum rahmatullahi haray ko tara gol dum joomi Allah subhanahu wa ta'ala waden nambe jabi dum do ara ala ko gol ko di wal sha do Allah nani ngem faabi ngem arsi ay gollir watta may soke jabo dum do assalamu alaikum rahmatullahi ayfu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz imamna min Memphis ustaz Muhammad Ali ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh do ara tigi ko wel tan dum ustaz ngi jazakumullahu khairan Allah subhanahu wa ta'ala winda be baraji din e nafira en kadi ko be yawti en ko haray e wiya be ko sari mabbe ko toli toujours etta gol walli to en haray de ngandi be okki mo be ko no jetti en non tan walli tagol sidangal haray vraiment min gonti ko duu jazakum Allah khairan haray mi don kadi sa chef mo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jazakum Allah khairan شرفنا في هذه الليله مع كوكب اي والله من اهل القران جزاك الله بعد اندير دان شيخ بي بي مي دي وندي الله راي تيغتيغون كو بي توجور بري ما اندير دان الله ول دي باهي بي تاوند دو كون جزاك الله خيرا الله بي دام بي تشلال امين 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 غسي هاري on forma do weltanama ustaz madali wala tafsirare on for weltanama naam en continue programme je meden din haray hewten cheikh Omar Bari de ngeli haray ko kambe woni ka programme meden jango inshallah ko yewndire ton programme jango joom haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo newi o tawna en inshallah haray don kadi en burtay be present de don haray cheikh Omar Bari haray wonande tawbe ben hino gaaden ko yeru inda den wonde manade fewno o sai do si motamo mo kala wi ama yo nattire ka jeyira ton ka lasli haray ko musu meden be labbe donc haray ko waawana do waaweten daraade fewno o sai do haray mi girito to do alal hawa'i mubasharatan no gasa ko fandi o yimbe gulu chapanta to ko fawi haray no jenti en do no sivude on ka Facebook ko fandi o ko fandi haray gulu chapanta to no ton fewno o sai do mi irita to yeso be do be fu mabbe mi toro Sheikh Ibrahim kanyi kadi toujours mi do rabbindini Sheikh Omar Bari aray tigitigo hanana ko haani yeso jama on fu aray Sheikh Omar Bari do den wonon hollirdo non Sheikh Ibrahim aray alaj tafsir en do den ko bi masabatil ab wonande on onon aray min kadi Sheikh Omar Bari do den haram do wawi constituer bi masabatil ab fi hon on aray
mawbe ben an en haray be welduno e mabbe mo wata sifade ittude mo don fonda be weldirno ay quartier on fo makko kona akri oni be andiri be donc mawbe bay woni be nawoni be nawnaare den tawi tigidi on e hulinde be andi tigidi go murandu haray ko duwete wayno dirte wona e aduna be wasino cheikh Oumar Barry do den ko satti wo tawi tu woni hibe don haray ko kambe woni ko du'antobe sido fati be Allah subhanahu wa ta'ala o wadi dun do woniri non e faati ko Cheikh Oumar Barry do den wonno ko Allah subhanahu wa ta'ala newnuno du'ani mawbe e tawda e wadde du'a on nadda beldi do ara hiddo jokki be ngora den fota Alhaji Boubacar Riyad Alhaji Bakar alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala fewne ko yafobe mi arno ko natire sa e godde wi mi anda ko on wallir tollam mi andi no gasara Cheikh Oumar Seyd nanalan ko mi do rabbini e mabbe mi do faala e wallir tollam mi hetta lawo gol e mabbe fina bo jokkata e maaji mo wada ta dum fewu sida faala bay ko am bonnani hore ma yaay darana ya hore ma lawol mo timirana do ngandi Allah yarhamu be andira dum on do on fo joni haray mi do toro on portugal wallitaade lan insha Allah re Cheikh Oumar de yidude fi sabi Allah den jogi di tan demme den kala na innugol wonde ma haray wolay dum e hore sama kala kala ko tawata kawti di be wo ko baba mu dum anditata haray den fi Allah den tori be du'a den tori be yafo kadi ko rabbi dini ko e sengo mabbe aray de wiabe ko sadi mabbe ko toli en salmini be insha Allah re watti micro nge sokeje mabbe be salmina jamaa on sen wodi goddum ko donko be danta be beedita illa ko ina dum dare selande no wodi insha Allah Cheikh Oumar faddal assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh aray me salmini on men toli ke Allah subhanahu wa ta'ala yo okko de moddireji ko woni ndu lewru suma e do Allahumma amin darbar newna na en deweden golle yi moddi din do yafan en kala ko wadden e mudum hare min jarni on de wakilare modon do do ko wakilare mona na ne o parande fi bantu gol dina kan yo Allah mo okko don baraji din Allahumma amin darbar ma don ko manda ke mo moddi yende dul subhanahu wa ta'ala on yoni ta golle yi moddi din Allahumma amin darbar men akay ekin ay ustay ibrahim ba micro be continue programme yi mabbe dina en jango inshallah se allah newni masha allah barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan gasi haray cheikh muhammad ali andastay land arri tele makka modon ton estawi arali me tawno non nan en broadcastano numero modon on hada jama on den torobe yafiye kawbe na mari goddum ko lando to no wawi windude text message numero awa shekhna shekh Oumar en be fala ma waynade nam te deplacer no kama be be seni ga ko andir ton kon tigi tigi on pitu yo en tawde do dars aranon ay nam do ngandi murandu kambe woni ko teti woni men tetude ha joni Allah aray nyando nyande meden jangude juude mabbe ko bahrul la sahila lahu ya Allah beydu tigi tigi yobugolbe ko buri mo judde joddi Allah nana embe juutina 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 kambe kadi balbe mabbe jabana ko na wadede ko joni aray be fala ma wayna dem be deplace to joni mo gasa si wono yi seeda ko min tu won do yide ka micro do on tuma non awa aray ko yon tabbi to mo ya Allah wala wallahi me welti ke fota yalla hewtu ngi be hore jabe tawta jam insha Allah amin rabbi barakallahu fikum nam yalla hewtu ngi be hore jam mo insha Allah da hijabe nam ya fota jama nani hari meden yettude me wiuno wonde ma men jetta e lande seeda de ngeddori do den do e programme on lannude on mintaji nogay e joyno heddi do so tayno wodi faalabe landade lande wambe America ga be way jettude numeroji di do 267 770 9541 mi fillito 267 770 9541 ma dun numero an on min 646 744 4138 646 744 4138 aray so nabiri lande den ka numero arano ko dum burata moddude de tawno min on haray do dem do ki pisa dawda wonde mabbe aray nabbe to lande den e langi jidin di fo majji numero on ka tera ko e français wawato on famude stay ko am tay de ka yasi won don aray ko wadi 001 267 670 95 41
mi filito 001 267 770 95 41. Aray do way nabude lande modan dan text message inshallah woni kaka français woni kaka anglais woni kaka arab ustaz madali waway kipade inshallah aray ustaz do en hebde lande go iwrede tom aray landal no ari do den fi ko yewondiri e fi hannawete ka fuddode simoje den e yi ay won nokkel go haray no wadi ko makkiyat wobbe go haray no wadi ko madaniyatun aray be don faala humpitaade haray ko hondu woni different fi dun don on makkiya on kanyuma e madaniya on stahara waawa be banginande do en hebde lande go en be do ware ka den suudu ga den yewri en ala alaikum assalam minaw aw joni Amir ma salmiti ke inshallah ma den arde modon namu sazi bay dam sey makkiyatun bi manna den don simore kande jippotono hari oddu manulla do ko makka woni ka rabbin dingol madaniyatun haray nula do hari on tuma be seni ke madina o andi fi affaire wi golde do simore ma o do aya ko makka woni ma madina woni no lurra seda kono ko bura jittinede kon ko wi gol kala simoje jippide ado nula do sena de madina feru gol be seno madina den don simoje ma aye je wi e ko makkiyatun bimana ko makka ma dum sitawi ko bawonde be seni madina mana be feri madi be feri makka be seni madina itude ontuma haray ko de jippuri wo ko de jippi haysio na madina tigi kasare madina don be innande do ko madaniyatun mana ko madina woni de do simore ko jippi mana bawo fergunulado ma dum ado fergunulado ado fergunulado ko makka bawo fergunulado ko madaniyatun do buri jiccude e ko yewta kon fi sendidirgol ayeje dem ma simoje de barakallahu fikum jazakallahu khairan ustaz mamad ali o nam hari wadi hitonani ustaz mamad ali faddal sikki ko ustaz mamad ali brooklyn ustaz mamad ali goddo modo wadi hitonani manda sai ko be brooklyn be sai ko be memphis be Ala Jadrahman, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Naam okay, ustaz dona... ya kita ka di make naam. Bironande hito an ka kalimatul haq ga. I bironande hito modon ustaz. Ah ko ustaz bailo. Hi ko ko ustaz Muhammad Ali ko ustaz Muhammad Ali salminno. Don khari we jogi landa. Ustaz Muhammad Ali faddal. Joni bay be alado en jettude do goddo landido kene. Awa jettem. Okay, Hajja Maria to 7756 micro moment di tam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Ala to ala jara mo be weltana ma yalla wadi jeddi aljanna ara min question an on ko yowndiri ko wano min nani ko be maati ko fi ka tafsir qur'an haray ko wano wondo jangude kadi qur'an haray palje ko on tigir wadata ko wano change gol ma seden de ka jangu gol haray ko on nyaawore on don kadi ma sha Allah barakallahu fi ko saaje on geli ke landangal bandira be ko landi aw joni haray telle makka jangugol alquran do andi ko darjaaji ay escalierji ay way 1 ara 2 ara 3 ha nyande tow daw ay danon goddo mi burtina taw bernde monde on tigi wakili wo ko on tigi wakili o wawa tawi ude kanko tigi tigi on o timmini jangugol quran on ko hande kadi kanko faljata e mum few wonay tun haray o jangi o wakili ke buy ti dum woni bi maana haray wondo kanyum kade jangugol qur'ana hara o wowtali o ekkitoto woni ko woni faljude don kon bay haray o tewaki haray ko e der mojjingongol e der dum don woni faljude haray tode Allah subhanahu wa ta'ala ino windana mo baraji dubul ko woni sel gerugol kon ha o selina dum don o windane baraji ko woni tampude kon ha o hewta fi selli gongol on tuma kado windane baraji
kono non ko woni problème on ko yo on tigi welsindo e mayre tawa jangataande few sabu ara ko ferugol alqur'ana on ko du wadi hayta o wawata hay se tawi haaju makko yani jone jangugol ma occasion yani wi'e do yo jange tawa o be o janga tawa on tuma o wawata jangugol andi o do o ferinde o wala alande ekitade amma siko won do ekitade de ko faljata kon insha Allah do yo waw mojjinde fe hara o faljata o sansindirta mase aray Allah subhanahu wa ta'ala ya fantumo dum baaw non de o waawi so tebike o wel sindike o alji o sansi ko sansatake masede ma harfuje dem baawnde o waawi aray don ko wiyete do ko tewi do aray himo mari bakkat yo Allah dando en dum don wallahu a'la wa a'lam na musas bay lo don degi albaraka do famike albaraka mon hajja usal bay lo don jogi wobbe go kadi noy do way fetti de si do banne ke si Cheikh Mohamed Ali wadi hito Cheikh Mohamed Ali so Mohamed Ali Brooklyn okay do way fetti de ton Cheikh si hebi ke wobbe mi signala yo barakallahu fi nam Cheikh Mohamed Ali Memphis go dum ari rito mo okay nam na mi Memphis assalamu alaykum wa alaykum assalam naam naam assalamu alaykum wa alaykum assalam faddal ngay hediti okay goddo go na dal nande la yamba de nande ko nono takido seeda okay goddo go na dal nandal sa jangale français kami jangoy kuma jange français aray ko yalbe kay université français kularo de wolude okay oni wo mo mari goddo parudirado makko ka fami e hodidi imo tonira onno nyenne yagal ino mapini mo ko bayu kanko hola ki dun 100% nyenne yagal kono wo yimbe buyi nawnude kander fami e dari consultation ka Quran binna par exemple binna ko sabudun don go don hay dengu makko no tawa be won non be moccu gono ben exemple ka de joni hore kon mo do wadde ara ko mocciro be alqur'ana be joni mo mari wo goddo ka fami to gondo no tonira wonde ma wada nyanne yaga dono yibe no nawnde ka der be wure tuma goddo nawni wo be be moccimo be nako kaari joni wadde jonno kanka be ko ko tigi nawni ko naba ma non kadi be ndiko kanko wara ko no be dawate kanko ari hola sago annu hara wano sifa de do lande ba haray ko yondirde piji aqadiya sago annu hara ko ba hide ngudditi onno misikku barnamij fi fatwa ala al hawa'i mubasharatan dena bi re telire maton ona du gollande den kono ko mi neddo yidudo gondindo kanyon kadi takhassus yani specialize gol ago an ko ko wi den do ko yewtu fi al affaire al qur'an ko yondire tafsir e jangu golde fayda dumanno den don daya bangé da nabiren question ji din ton si tawi o newnani lan dum don ustaz meɗe newni few ara e woni goto Osama Dali jette lamdal gal marongal Osama Dali Memphis marane no. London gal insha Allah gal wawe wadede dimanche si Allah jabi on anditina e dimanche gal adde insha Allah aray yafinoto e landi be ben aray weltori landal mabbe gal insha Allah taala aray gal wadde e landi dum dimanche assalamu alaykum assalamu alaykum alaykum assalam me afi do Muhammad Ali okay naam faddal ay ara welta di karam ko men ben don Sheikh Ibrahim den inna jazahullahu ahsana aljazaa ja'alahu fi mizani hasanati kama la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa ja'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ara ustaz landangal do ko fi ko yowandiri e Fatiha on tawi Fatiha on bismillahir rahmanir rahim on ko Fatiha on jeya ta haray tigna wa jangude Fatiha on tun haray innal bismillahir rahmanir rahim e dal e lutude den ko wadi no haray
Naam hare silanda nga ko dun don tigiri ustaz Musa Allah Allah dina inshallah jazakumullah khairan wa hasana ilaikum hare affaire bismillahir rahmanir rahim on bangé je didi hin wodi e tellema bismillah on bangé tellema ka qira'atu je kariwayaji e bangé tellema ka nyawoje e julde bintel remma do mi jettanta en ko tel remma ka bangé riwayatuji on tuma ka bangé ahkamu shar'iyya on andi eske honno ko mi fandi tel remma don bismillah on go fejjinte ka julugol ka o sudete ko dun do yowndire tel remma ka afar fiqh dun do ngeng accanay e kippu be fi fiqh on insha Allah baare programme on ko yajul tel remma ka jangugol ka riwayaaji haray wodi karamoko be goho billi be bismillah on himo tawa e fatiha on dino wodi wobbe go to be fillori non haray bismillah on tawa ka ka fatiha jonnon si tawi hibe fo hibe fo Fatiha ko aye jeje didi. Fatiha ko aye jeje didi. Sitai bismillah on kontama. Harai konti din kade aye je lutu de seta e seta. Sitai o kontama. Sitai kadi o kontaka. Harai dun kanyun kadi de aye je konti majong seta e seta. Imana kufi anko bebe. Ombe foni kufi anko ben yasser qur'ana no jangirte no sewi imam asim ewi imam hamza ewi ewi imam al-kisai bedo ko qurra e ruatu be mabbe ben kanyun e makki anko be ben dun ko ibn kathir bodo kadi ko none e jande sellunde de toato ndula dum muhammad sallallahu alaihi wasallam jangini sahaba be mum ben dun do yowdiri ha hewti en hande Harai kufi ankobe bempeda sato. Ibn Kathir al-Makki. Kambe hibe konti bismillahirrahmanirrahimi on kaka fatiha jeya. Kudun sitai on dari wan Qur'an aje. Leta watako riwayat hafsu bako on don Qur'an dede. On dara ita on siyama bismillahirrahmanirrahimi hibe wadi don wahid eng. Bimana aya arano. Sondaro i aya sakitoron. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين انتم ايا غوت وانا وني ايا جدي دون دون كو بيدو لوتوبه بن وانو امام نافع المدني سيول ده في امام نافع في اتا روايه بودو اندا ده مونغو وانو امام ورش bedo sino jangude haray be tawnata bismillahi onka fatiha jonno sitay du wonali ko be fatiha heba ayde jeedidi haray aya sakito on on don ko sendete wona ayeje didi siratal ladina an'amta alaihim on daray don ko aya jega bonno wayril maghdubi alaihim waladdallin on aya jega bon mana dum do fawno selli non foti akontu bismillah on ka fuddorde fatiha ma asel a kontali mo tawa ko oto aya won da kontu de ko aya jadidi dun do fo hino tumanni dun don ko bismillah on ka fuddorde fatiha amma dia bismillah won dia simoje de wona fatiha de wonali fatiha de en don garay be foti aray tigiti on de tawaka simoje den kono ko hollaide wonde ma aray de da simore landi joni simore ko kadi dede bari billama e sahaba be wonde ma be anda ta no simore lanni simore go hino fuddede sona say be nani nula do muhammad sallallahu alaihi wasallam be maki bismillahir rahmanir rahim kono simore de da haray sifami ke haray afen qira'at ko fi di won di bo akat seeda no way wasino satti kono inshallah di wada ma doy satta kadi ha fe di hino famo
wa damadu mana riwaya mo jangirta on kondo wiata oda bismillahi on kafata hino tawa ma tawa kai aya jeden je sa kontimo arai aya sakitoro onto ko goto siratal ladina namta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin wa aya goto non tay akonta limo arai ko aya didi on do wonata fi yon aya je di ba fatiha kan ko aya je di khilaf ala hakunde qurra'u ma fuqaha ma kala tigi tigi karam ko be dina be anda fatiha ko aya je imam dur fatah qadi damaki wal kufi ma makki ya'uddu al basmala kufiyan ko fi makkiyan ko be tirai be konse bismillah on ka fatiha siwa huma ula alaihim uddala siona be do araika ula alaihim yani alaihim arano konte te ko fen aya jega bu wallahu a'la wa a'la shukran barakallahu fikum jazakumullahu khairan haray joni tikiti go jama assalamu alaikum wa alaikum assalam dali memfis abu bakr ba amir awa amiro amir imam o kan fala wa question imam muhammad salih fala wa de question gasi aray yoni amir sabbe don taho seda haray jamaa fo weltonama tigi tigi on haray en faalete ye waaw inshallah gogo on en wadi lere yuden ko lere goto e feccere arden wiide maximum ko lere didi be do be natuno do den tay ko 17h meden 2 minutes be nati gaade Allah wadi na hande tun haray den faala ay pele amiro silandike ko bebe jonne imamu be silandike ko bebe jonne are jonne ko en darnu lande en awa watten e soke kanyum amir on holla ko amma sey ko landal toro dembe kambe wo imamu wo sey ko lande be jogi en jonne tay be goy be hiwro be ya ko sey ko lande be jogi be do de wonde e mabbe balde tati e der yontere den wakilo den respecten saimo watten on mo heddori do minitaaji jeedidi inshallah dewti tay do kanyum kadi inshallah kadi de wonde e mabbe balde tati e der yontere den are yakitoren do fi waaw ekkitaade inshallah eto den menen ka technique am e wakilo men ara e leer kambe kan en andi be respecti leer on en fo meden are en jentu den are en beyda tan on fi lande den are ko dumi dori on fi sabbi Allah amir may watti so keje modon okay jazakumullahu khairan ara men salmi ni on on wonde be ta ko kambe ko den ho so men salmi ta ki se men men o tere o tripe be fo men salmi be ara men salmi ni mo jere o salmi Ibrahim ba joni sabur di gol sa on hara de wel tan ke de sene ma de do de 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 ni ko be de ni do ara ko do yu den hankin ko do de inshallah he ba ton yani nafa di mola na de du de be do ara men ni be no assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh imam alhaji muhammad salih imam on ka jule de wal 66 assalamu alaikum fadda imam alhaji muhammad salih jule de wal 66 السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته حبيبي ايوه هاي ام ويلتنك الله سبحانه وتعالى ان جولين لاد هاي ام بي كوسادي كو تولي شيخو بملم بن هاي ويلتناما يا الله تعالى يوبكو بودي موجوده ان جدي هاي هيدن تولي به فهم بالل ان شاء الله هاي وانو فلو استاذ عبد الرحمن ماكي دونو هاي ان شاء الله لاندالكم جدي نوكو هاي reservi dun non e nyalaade araje den insha Allah ko en goto aray de way kontade programme warde wondi do e di do dumneji insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah ahsana Allah ilay yani eto to fi dumanode nam alhaji mamad ali Brooklyn tayno wodi kalima akhira ko fal do watde do den si wana dun jonne alhaji tafsir en wadana en kalima akhira jonni ten kanyum ustaz Ibrahim wada goddum ko be beytani en be wayniti en insha Allah tori dem en fo meden du'a ustaz mamad ali Brooklyn nam Ustaz do on aray tigiri ben weltani ke betum tigiri aray yalla yobbe ko buri moje aray ko toli mabbe kama be beari kama be kal be inshallah en weltani ka di auditeur ben fo jazakumullahu khairan on ka do weltana on won be ka technique ben fo ngarama yalla yobbe en jannatul firdaus amin alhamdulillah amin alay tafsir bari aray me hewtini ka modon yo weltana en karma ko be medem ben insha Allah haray woda goddum ko holluden e der yimintaaji didi do den watten e sokeje mabbe bawo en weltanaade musibe medem ben ka technique
ono sar madali holli non alay tafsir oh hello hello ibe wadi mute let me see mute mute usas tafsir ya fi har yo woni mute fu ite bawo ko bila fu don men nanale on mari mi salam alaikum ramla am akay hakke naam haray ko ono fo mi hawde tammi weltano mi toro jomiraado subhanahu wa ta'ala ya allah te fo weltano yi amin weltare makko na sababu ko natore ni gal janda ji yawmal qiyamati amin wallahi ondi da taydi yewtereji tawno fo ono sino deji wallahi no yartani no wellimi ala ko mi welta sina welta ko don toro yi allah weltano o kay battane moje e tawfiqi naado en ali jandam toro gal allah subhanahu wa ta'ala haray en watti e so kejma barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan nam haray tigiti on jamaa fo weltanaama musibe meede wobe sibude en ka facebook ben ka futa islamic center e kala e tabe wa hebiroide dum haray be weltana be ka radioji ka kalimatul haqq ka firdaus be ka media de afrique say be ton e kala ka tawata haray de jenta hede ndareede haray jamaa fo weltanaama ko nanden do ko ya allah wadan en hojja dino andiren fi dina meden ka rewa mo hara wanaale hojja e hore meden andi en kalbe haray ka ibrahim am me weltani ke o inde jamaa on do fof e weltanaama e kala yo yobon ko bure modjude insha allah e ari hawan do den me weltori fota haray me wati micro on e sokeje modon en wodi goddum ko faare don deytande men na ko ina dum haray meden tori on du'a wonande den gureji meden nimbe fof ma haray meden weltani on fota wata me sokeje modon aw haray en weltondirani tigi tigon en tori ke allah subhanahu wa ta'ala yo jaban en ko moddinana en golle den o marana en te ha o naddi do en aljanna ray min kat wonde moja ko jonnu do mi o do occasion fi en wondu do ta ko jonde de allah yarli e turki allah yo duminan en dundo o yoba on ko burmo jude en joddi sabudi do programuji ko sillinana en nawnu be ben ko ya fo parti do ben fo naddi do en aljanna ray wa barakallahu fikum insha allah ayo alla o kwen o ya sa e won do aroyde ay ko hiden e jam hiden selli amin allahumma amin ya alla jabin du'a jidin e digitigen hare me weltike jama fo weltanama ala en dari ke hawano fewdo o sa e do hare de jango kadi e lere goto on insha allah ara e 17h meden enen nangi america gaden ha e 19h meden gaden insha allah amma ko na 29h ma a 23h ara jamaa fof ko salminaabe assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh haray injalla salaam